Jama e kisale moɗon bandiraɓe duɗal ndulmaji heblo goo tolno goo en gari jokkude bindande men hande ko hoore biir nogas e nayi juko hitande ujune ɗiɗi e nogas e nayi hande janggueten ko alkulal nde ko alkulal dendidangal sabu nde ko alkulal ne ɓeyden hen alkulal de wona nde ko alkulal mumal dendinagal ngal siddata en jiyata ndehuji ɗiɗi ene deggodiri hono dani e nder bindol waɗi noon ko jangota joni noon jehen e tafgo kijjande e siftindiran kijjande ɗe mbawa tafede tawa en ngala alkulle laaɓɗe kaaloje ɗe ɗen goni laaɓi dabɓe a o u i e laaɓi durtaɗe ɗe a o u i e ko ɗeɗo alkulle mbaddaten alkullal nde mbawen dañde kijjande keɓen nda ndo ndu ndi nde ɗo ko alkulle laaɓi dabɓe ɗe mbadda e alkullal nde ardo ɓeyde hen laaɓi dabɓe ɗum woni keɓen ɗeɗo kijjande nda ndo ndu ndi nde nda ndo ndu ndi nde joni noon laaɓi dabɓe ɗe gardo ndewnen hen alkullal nde ɗum woni keɓen and on und ind e en voilà ɗum woni en mbaɗi tafu kijjande ciftinen hande ko hoore biir nogas e nayi juko hitande ujune ɗiɗi e nogas nayi hande janggueten ko alkulal nde ko alkulal dendinagal ko ngal mumal en jiyata nde ene siddi ko alkullal ngal siddata saabu ko ngal dendinagal déjà so en ciddi en jii en keɓat alkulle laaɓi nayi deggodirɗe sen mbaɗa tafu kijjande mbaddaɗen ɗum ko nde mbadden ɗum e alkulle laaɓi ɗe laaɓi oɗon gandi jogɗen hen ko pelle ɗiɗi laaɓi dabɓe e laaɓi durtaɗe en gartata hen oɗon kono dolɓe ɗum donc laaɓi dabɓe ɗe ndewa e alkullal nde keɓen nda ndo ndu ndi nde nda ndo ndu ndi nde laaɓi dabɓe ɗe gardo alkulal nde rewa hen keɓen and od und ind end voilà ɗum ɗo woni rogere men arande ko yowiti e tafgo kijjande joni noon en gari e taw kijjande tawa kutorɗen ko alkulle laaɓɗe e durtaɗe ɗe woni ɗeɗo ha joni ko alkulal nde ardo
ɓeyden hen laaɓɗe daɓɓe. ɗum woni keɓen nda, nda, ndo, ndu, ndi, nde. Donc nda, ndo, ndu, ndi, nde. Nda, ndo, ndu, ndi, nde. E bangi goɗɗo o ko ma jafɗon ɗo wona laaɓi daɓɓe ko laaɓi julɗe. bangi goɗɗo o ko laaɓi juuɗe ɗe garto alkullal nde rewa hen. laaɓɗe juuɗe ɗen gadoro ɓeyden hen nde. ɗum woni keɓen an, on, und, ind, e end. Voilà, ɗum woni en keɓi tafgo kijjanɗe e alkullal nde siftinde hannde ko hoore biiru 24 Jukko hitande 2024. hande jannguɗen ko alkullal nde ko alkullal mumal dendinagal ngal hijjata en jiyata ndewuji ɗiɗi ene deggodiri. so en ngari e tafgo kijjande ko alay saago kutorɗen pelle alkulle laaɓi ɗe, laaɓi daɓɓe, laaɓi juuɗe, e gonɗen ɗo joni koye laaɓi juuɗe ɗe. alkullal nde ardo laaɓi juuɗe ɗe ndewa hen keɓen nda, ndo, ndu, ndi, nde. Nda, ndo, ndu, ndi, nde. laaɓi juuɗe ɗe gardo alkullal ngol heede caggal keɓen and, on, und, ind, end. joni noon bandam en ngari e tafgo kelme. tafgo kelme oɗo jejji tan gonɗen ko e jangde e mbaadi maagol won waɗoɓe janguinoɓe tawa ko heloɓe ummoto koye helmere paya e kijjanɗe paya alkulal. enen ummori ɗon koye alkulal payene kelme, payene kijjanɗe e payene e kelme. ɗum woni mbaadi tafgo maagol. ɗo joni en mbaɗat dendingol kijjanɗe tan. so tawi en ji en jangi ndo, ay gadden ndi. ɗo ko alkulal hijjande laamgal juutngal rewe nde, ɗo ko laamgal daɓɓal rewe nde. ɗum rokki en ndondi. ndondi, ndondi. en jii ndamdi, ndamdi. ɗo so dottimo caggal ma en jii en jangina alkulal ma sa waɗi am keɓen ndamdi, ndamdi. ndu no mbiyata ndu ullundu, ndu wandu, ndu ndi
no mbirata ndi ndambi en jangi ndondi ndambi dende dende eɗo mi wino on wonto alkulle ɗiɗi ne deggodirta tawa ɗe gona ciddude ɗo ko yeru so tawi en jiiɗo joni en jeeyi alkulle ɗiɗi ne nanɗo deggodiri te oɗo ne o wona alkullal ciddungal sabu ne gadanowo ko ga jangata den way kono ɗo joni en pecci ɗum ni den nde ay oɗo ne o jangata koye ndewo donc ɗo a wawa wiide joguiɗa ko alkullal dendina ciddungal dende dende ndamdi ndu ndi ndondi dende dende sen jiɗi mbiyen endu endu ɗo kadi a wawa wiide joguiɗa ko mu alkullal ne ciddungal sabu ɗo ko en endu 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 non kadi mbirten fendu no mbirata fendude kosam fendu andu andu ɓandu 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 dende endu fendu fendu andu ɓandu ndondi ndamdi ndu ndi dende endu fendu andu ɓandu voilà ɗum ɗo woni en jangi alkullal nde en mbaɗi hen tafu kelma oɗon mbawi yitude hen kewɗe ɗe ganduɗa o so tawi onon e koye mon ɗum wona jirgu mon ɗum wona gollal mon e yiilade hol helmere nde mbawa windude tawa ne waɗa nde jiiluɗon ɗum bindon voilà en gari e windande meɗen hande en gasni ɗum windande meɗen ko yowiti e alkullal nde on mbiyama jaam e kisal e moɗon.